kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonnuɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentudi e kaburuji international. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري. داعين الولوفيين، البولاريين، الحسانين والسونيكيين، وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jawol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko wadanede publicité reportage communiqué e erango radio Jawol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jawol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati. radio Jawol Sare a wiki temberine kasuka humanto kanno kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberi denga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani bismillah. radio Jawol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke bi olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué. radio Jawol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jawol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon gonɗen joni ko sappo e goho ɗum noon ɗo e Cincinnati ko on woni waktu gonɗo toon to New York. toon to Paris ɓe goni ko 5 heures du matin. toon to Nouakchott e Dakar ɓe goni ko 3 heures du matin. to Riyad ɗum noon ko Arabie Saoudite ɓe goni oɗo saaha joni ko 6 heures du matin. habaruji moɗon international guiɗirɗen ko toon to haare wonde hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran. ɗumnade kadi ko winda toon to Al Jazeera ene wayno ko kanko ministére to piri ko fayate affaires étrangères mo leydi Iran kanko biyeteɗo Abbas Argachi o wi wonde ene wayno oɗo saaha joni ko wonno nanodiral walla pamodiral gongal hakkude kamɓe États-Unis kamɓe peeje ɗe naɓe dartinirta guerre gon hakkude mabɓe. ɗum noon e wiide makko kadi o wi wonde ko banggueji ɗi fof oɗo saaha joni ɓadima ɗaminade wonde ko hawne ko mabɓe ciññodira ɓe cinnin ko fate ngal ɗon nanodiral pour deñude guerre o. e ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Abbas Argachi o tengtini kadi o wi wonde ko alay saago galleji jeyniyankoji ɗi natta haalde gueɗe ɗe gooda e ɗum noon kadi surtout pada ha nanodiral ngal siñine nde mbawa haalde ɗum noon kadi ko ɗin konngudi kadi hono kanko président mo États-Unis Donald Trump o wawi kadi windude ɗum kadi e média makko social a haalluji ɗi kanko Abbas Argachi haaldi kadi o haali kadi o wi wonde ko médiaji walla galleji jeyniyankoji kaaloji gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko fati e ngal ɗo nanodiral o wi ɗum ɗo fof ko fake news so yimɓe tani haala ɗum. toon to Pakistan ono kanko Shahbaz Sharif ɗum noon premier ministre mo leydi Pakistan siftinton tan Pakistan kañum woni jaɓɓo koyɗe moƴƴe wonde pour hane oɗo guerre gonɗo toon hakkude États-Unis Israël e kamɓe Iran nde belantaji kadi o wi wonde ene wayno ko oɗo omon continue yaade koyɗe moƴƴe hakkude kamɓe Tehran e kamɓe Washington o wi kadi ene wayno ko omo ɗamini hawnaki mabɓe ɓe goni han kadi ko yettade nokkude ɓe jinnoɗo pour ɗeɗo leyɗele ɗi fof beele ne ciññodira ko fate jaam beele dañe toon to Moyen-Orient. kadi ene wayno Israël naɓe kamɓe koñe mabɓe kamɓe ɓe continue kamɓe attaque uji mabɓe toon to Liban ene wayno ko tumnade ko yalti e Al Jazeera mbi wonde ko haare nde ko fuɗɗi ko tan oɗo saaha joni kene ujunnaji 3 jeeɗiɗi e sappo e goho neɗɗo mbarama toon kadi gañiɓe kadi jettima ujunnaji sappo e goho temedde e capanɗe jeetati e tato tugui tan lewru mars hitande ujunnaji ɗi nogas e jeegom ɗum e nder kadi koɓe kaali mbi kadi yimɓe ɗiɗi li pompier ji ene wayno kañumen koyemen gañima toon to Liban. ha hande toon to Moyen-Orient funangue ɓaɗiɗi e on saaha kadi no jaam haalate wiyen wonde ɗaminani dañe kunde kamɓe États-Unis kamɓe Iran ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbi hande ñalawma kadi ɓe mbawi yandinde drone aji berlunoɗi pour yo gar toon to cirtol gorgol Hormuz ngol ɗum noon e wayno ko wiide mabɓe kamɓe États-Unis ɗiɗon drone aji kadi jinno koye yaada attaque de intérêt ji mabɓe kamɓe américain wawi wonde fof ene wayno comme ko ala bombodiral bangal hakkude mabɓe kamɓe Iran e kamɓe États-Unis e kamɓe kadi leyɗele jeeyaɗo toon to mo funangue ɓaɗiɗi ko wayno Kuwait ko wayno Bahrain.
tonto Sénégal ha journal kadi ko Seneweb haali no wayno ko kanko affaire makko kanko Ndiaga Seck nana ɓeydo kadi hande jibade tugnade kadi ko yalti on wayno ko kam sécurité toon ko ɓe mbi wonde ko yimɓe taw ko liggotonoɓe banque en waɗi médecin goto jeegomo mo ganduɗa kanko wonnoɓe sehil makko kanko oɗo Ndiaga Seck takkaɗo ko wonde ko debbati gorkati donc ɓe mbi kadi en wayno ɓeɗo nanggaɓe jeegomo fof en waɗi hen yimɓe nayo kañumen koyemen ko hawnaki en jogui nguɗo ñaw biyetego sida ko wawi wonde fof en wayno ko affaire makko en continue enquête oɗo sadio haalaka noon hol ɓeɗo nanggaɓe kadi ene wayno ko taw ko wiya ko sehila makko kono noon e wayno ko affaire nan ɓeydo hande jiiɓade toon Sénégal habaruji men hande toon Sénégal hono kanko ancien président maître Abdoulaye Wade o waɗi kanko hoore makko message hande ɗum huccitini ɗum e Sénégal naɓe huccitini ɗum kadi e jeunesse africaine e nder konguɗi o haali o yetti kadi Sénégal naɓe foof winduɓe mo lettori walla arɓe kañum koyemumen walla feɗɓe kala manditare makko caggal nde heeɓi duuɓi temedere o haali kadi o yetti hen Bassirou Diomaye Faye kañum e gouvernement mum kadi kono o werlima konngol o wonande jeunesse africaine yo gummo e kadi laamu goni Sénégal continue liggade liggueji mum pour beele ne mbawa wallude continent africain o yaruya non ko kanko maître Abdoulaye Wade ancien président mo leydi Sénégal ɗum noon fetanaɗo manditare muɗum pour duuƴi temedere yontere ɓennude d'abord les gens qui m'avaient quitté hande toon to Sénégal hono kanko député Thierno Alassane Sall o wawi kadi fottude jeyaniyankoɓe hande ɗum noon ko aljuma hande sappo e ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom ɗum noon kadi ko haalde gueɗe ɗe ganduɗa en ɗe o takki oɗo sadio no gouvernement mo kanko premier ministre Ousmane Sonko mo arino et surtout projet biyeteɗo ACR noon ko projet mo ganduɗa en cuɓano pour beele daña courant ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Thierno Alassane Sall takkino Ousmane Sonko kañum hoorumde woni premier ministre nde wonde ko kañum hoorum tino yimɓe hoho jeeyaɓe toon Espagne surtout compagnie biyeteɗo banco Santander ɗum noon ñande nogas jeegom lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi e kadi ene wayni ko oɗon saaha ni hono Sénégal wawino kadi wadde machine muɗum fof waɗe makko pression pour beele kanko hoore makko mo wawa nanguede kanko hoore makko ni on nodda caggal muɗum toon to police Colobane sibabude gueɗe ɗe o haalano en e surtout en pour deƴƴinde hono ko wawi wonde ene wayni ko projet o tugnade ha hande no haalirni fonno wonde ko ujunere temedde jeegom wuuro nokku mo ganduɗa en taw projet ne wawi finance ɗum pour sisemo e projet kadi kalis muɗum wonno temedere e capanɗe million euro ɗum noon ko ñamal ummade toon to banque biyeteɗo Santander ɗum noon kadi ne wayni taw ko wonno ɗum garanti ko leydi Espagnol ko wawi wonde fof kanko Thierno Alassane Sall e ko haali ko wi wonto e nder ene wayni e nder capanɗe nayyi e jeetati ñalawma hakkude capanɗe e nder capanɗe nayyi e jeetati ñalawma tan kañum wona capanɗe joyyi e jeegom million euro kañumen koye fof majji o haali hen o addi noon kanko hoore makko ɗon ɗo wonde jayniyankoɓe o addi facture aji kewɗi o addi kadi preuve aji kewɗi pour hollude wonde ko oɗo kalis mo continue hande mo porti plainte toon to pôle judiciaire gonɗo toon to Sénégal ko alay saago enquêté ɗum noon kadi ko laamu Ousmane Sonko laamu ngo Ousmane Sonko ardino ene wayno koye muɗum oɗon kalis fof majji ɗum noon kadi ko hunde oɗo saaha joni jogorde addude caɗele toon to leydi Sénégal e surtout oɗo saaha ɗum kamɓe député ji Pastef walla kanko ancien premier ministre Ousmane Sonko ɗo continue kadi haala wi wonde ko ɗo continue wiide wonde ko oɗo saaha joni laamu Bassirou Diomaye Faye enen continue wadde ɓe complot ne continue nangudeɓe walla huccinde mabɓe kamɓe jeeɓe Pastef police walla gueɗe baɗe noon habaruji men international hande leydi Sahel tugnade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo Guinée News hono kanko ministre des affaires étrangères mo leydi Mauritanie ono kanko biyeteɗo Mohamed Saleh Moula Merzoug ene woni o yettima toon to Conakry hande o wawi kadi arde toon to bureau mo premier ministre mo leydi Conakry hono biyeteɗo Amadou Wuri donc ene wayno Amadou Wuri ba kañum horum jaɓɓimo oɗon délégation kanko noon Merzoug o addi ko lettere walla ɓatawi ummade toon to gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani e ɗum noon kadi e wiide makko kadi ɗum ɗo kadi ko wawde hesɗitinde cehilagal walla ɓingu yummagal gongal hakkude ɗeɗo leyɗel ɗi e surtout kadi wawde kadi kontide habde kadi e caɗele leyɗel Afrique jogui ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno hayso ko haalaka hen ene wayno siftintan balɗe ɓinnuɗe en hono kamɓe toon to diwan no wadi ɓe mbawini kadi dandude laana goto ne waɗi kadi woni capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo taw ɓeɗo fof ko yimɓe guinnaɓe ɗum ɗo fof hawna ko gueɗe kadi ɗi ganduɗa en hawna maɓe kalda ɗum ko fate kisal wonande ɓiɓɓe wonɓe leyɗele Sahel et surtout yen ko fate coopération ko fate kadi jokkodiral diplomatique gongal hakkude Mauritanie e Guinée toon to Kenya kadi tugnade kadi ko yalti journal uji Africa News ono kamɓe leydi Kenya ɓe gondi koye oɗo sa joni ko sunari kadi surtout yenno ɓeɗo sappo e jeegom étudiant sukaɓe rewɓe maɓe toon e jeygol bongol toon to wuuro wiyetego Gilgil ɗum noon tugnade kadi e cérémonie mo kanko joom suudu mawɗo leydi Kenya on kanko Rachel Ruto e nder konguɗo haali wi wonde ala fof sunari ɓurde mawnude e ndeɗo sunari e surtout yenno ko surtout yiide ɓeɗo sukaɓe sappo e jeegom kañumen koye mumen en cuumi ha laaɓi kono noon e woni koye diɓɓal mumen waɗa
kesuji dum non wada kesuji pour ngu birano ko woni fo en wayni ko odo sa joni yimbe nangabe takabe wonde ko kanyum badi ngudo cum ko sugabe rewbe en jena wod e kanyum ko en kontimi nangede hande ngudo cum non man ko nyande nogas jeeta lewru me e kadi en wayni ko beedo sukabe jena be biibe tugnata hande police ko alimi be cum ngubi pudiri dum ko nangude waddi jeyngol e maslaji e dum woni donc sukabe hakkene won sappo jeego mo maayi hen ha ngudo cum kadi en wayni ko kambe leydi Kenya ben continue enquête kadi continue namdade beedo sukabe jena rewbe takabe wonde ko kanyum badi ngudo cum tonto Nigeria en non e wayni ko same bodi fewntade pour élection ngaji présidentielle tonto Nigeria hono kanko gardido leydi Nigeria hono Bola Tinubu e nder kongude wali wonde ko hare hakkunde kambe laamu Nigeria e surtout wad boni en ko wonno sombe en wayni ko harinde no gila jifti laamu hitan ujunaji noga certain wayni ko kambe wad boni en ko barano ko sim ken wona 81% en nder kongude hali kadi wonde ko laamu mo tugitan hitan ujunaji noga certain ha do be jaara do en wayni be mbaawi warde ken won sappoytere ujunere neddo taw ko yimbe wad boniyankobe surtout kadi e hitande bennunde kanko Tinubu haali o kadi wayni ko wi wonde ko so tawi heddi en den kongudi de beyten kadi wi ko kena boy ujunere kena boy temdere no gasne ujunere taw ko yimbe habbeteno kanyum fu jabi o pudi perlaji men dum do fo non firti o wiide makko kadi ko hawnaki nyalawma ar hawnaki jamma dañi hakko kambe wad boniyankobe tonto Nigeria armée Nigeria harbuji men international cektirden ko fate football coupe du monde puddido hanki alkhamisa sappo lewru juin hitan ujunaji de no gasse jeegom siftindan ton ko hanki ko kambe Mexico be pottuno ko Afrique du Sud dum non wonno ko 2-0 kiido kadi en wayni Corée du Sud pottuno e Chechia be bibe non 2-1 hande nyalawma kadi en wayni ko Canada kanyum fut Bosnia en wayni ko score mabbe ko 1-0 kiide kadi en wayni ko kambe États-Unis pottuno en Paraguay dum non ko 4-1 jango ndamina wonde ko Qatar mabbe potte Suisse en wayni ko Brésil ma fotte Maroc Haiti ma fotte Scotland en nyande dimanche de kadi damina wonde groupe D Australie ma fotte Turquie en kambe Allemagne ma fotte kadi Croatia à partir dimanche kadi ma ngattu kadi doken calendrier équipage jiwoji o coupe du monde donc tungna hande khabaruji gumdi ton on wayni ko kanko gote jouobe équipe Ghana hono kanko biete Thomas Parley o salanama visa pour nade ton de Canada jogoran tawede match bado hakkunde kambe Ghana e Panama dum non ko nyal sappo jeedi lewru juin ko wayi won service immigration ton Canada ambi wonde ko sibabundi kanko hoore makko do sa joni won nyaawore walla won takki gonde makko ko fate hareji di wadduno e rewbe dum non ko tonto Angleterre waawa kanko hoore makko jabedo na tonto Canada siftindo non Canada kadi jeya ko e leydelen jingonde jimandi Angleterre haysinde wonde ko laamgu woni en woni indépendant kono jeyaade kingdom mo Angleterre abruj men États-Unis en wayni ko mon gidorden ko tonto ko tugnade kadi ko yalti hakkunde kanko Donald Trump e non e kanko Donald Trump e NBC News wala CBS dum non ko entretien ma wadduno e CBS dum non ko biyata mid press en wayni tugnade hande o do journaliste BC do Christian Welko ko haali wi wonde ko en wayni ko Donald Trump kanyum hoore mum noddino mo yaafnade pour wiide wonde kanyum hoore mum yidi artude wadde entretien en wayni ko kanko Welko kadi ko haali kadi wi wonde ko sibabu nyanden tobo no wayni heedni hawnaki dum do fone jeya gede nganda en beydude addende Donald Trump mettere hakke woppi entretien ko wonde fo en wayni ko kanko Donald Trump o haalino wi wonde ko kanko Welko e galle jiyani ko kewdi ko rokkobe khabaruji di ngoda e kadi o haali kadi gede nganda kewde mbi wonde ko fate fraudage ko election ngaji kanko Donald Trump kadi addani on évident kala ko woni provage mudum ko ay wonde fof en wayni ko kanko Welko odo journaliste o wawi kanko hoore makko wadde pression ngaji kewde Donald Trump surtout kala ko Donald Trump haali wadde gede nganda ko kanko hoore makko wawi yilade ko pour wiide wonde wona gonga walla gonga dum non wayno dum do ko 60 minutes wonno ko wawi wonde fo en wayno ko kanko Donald Trump e kanko kambe odo galle jani ko be ngoni ko haldude odo sajon yewde honde be batar dum pour entretien wadde dum non odo entretien galdo potital wonno ko tonto Wisconsin en wayno ko kanko Donald Trump odo sajoni en wayno odo sajoni mon won ko dabbude pour bele mo arta e kadi bele dum do foko wawde wallude bele sonduji jaltudi cifiide mo wonde ko kanko Donald Trump nati jogade munyalo nati jogade
sifa neɗɗo gardiɗo leydi États-Unis no wayata ɗum waɗi donc mon continue mo nodde pour beele oɗo entretien watta habaruji men États-Unis cakkitorde ko toon to Washington hante tumnade kadi ko yalti ummade toon to cuuɗi ñawoji hono kamɓe ñawoɓe mbi wonde ko Donald Trump administration en a rewani netanaki jamiroje mabɓe ɗum noon ko jamiroje baɗɗunoɗe nde kamɓe juge kamɓe tribunal surtout kanko juge biyeteɗo Christopher Cooper ande o wi wonde wayno ko ɓeɗo en gomu mo ganduɗa kamɓe Donald Trump ɓe cuɓi ko mbiyat ɗum gomu board yamirɓe wonde ko kanko indi makko kanko Donald Trump yo ɓeyde e oɗo Kennedy Centre ɗum noon ko centre mo ganduɗa nokku mo ganduɗa en kala ko fati pine kala ko fati pijirloji gon yo ɓeyde yo indi makko ɓeyden kanko Donald Trump ene wayno oɗo juge yamirino wi wonde ko ɗum ɗon wona hunde wonde lawol yen woni ko yiɗi hade aljuma arde ene wayno ko kamɓe administration Donald Trump ɓe mbaɗino ɗaɓɓade pour wiide wonde ko yoɓe dokke 12 heures de temps sibabude tuggi alhamis ha yetti aljuma en ko ƴiwole gonnoɗo toon ɗum noon e wayno ko yimɓe mabɓe mbawano ittude ndeɗo inde kono ene wayno juge oɗo juge Christopher Cooper ene wayno ko salima wi wonde ko inɗe guitte ɗum noon ñalawma hande yiyama wonde toon to centre kamɓe masuŋoɓe ɓe gari tan eɓe gari e toɓoji ɗi eɓe guitta wonde inde kanko Donald Trump haysino ɓe guitta inde nde ene wayno oɗo sa joni kamɓe administration Donald Trump ɓe mbaɗi appel toon to cuuɗi ñawoji goɗɗi ɓurɗi ɗon tawde ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko oɗo juge Christopher Cooper wi wonde ko kala ko fati e inde nomde nokkuji reconnaissaɗi par gouvernement fédéral ummoto ko toon to congrès wona e kanko président mo États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko caɗele wonande laamu makko kanko Donald Trump hande pour inde makko yiyede ni tetono oɗo centre Kennedy musidɓe tedduɓe ten ko radio sar ko ɗo tongi meftane men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam